بسلم ثم سلم على النبي أموني يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموني يفنى وويل الله تجيجو أبرني daha tagaka honoma wogawinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique yimoɓe golle nayodengame so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo hoore biir 37 hitande ujunnaje 2022 ɓataake men ko fate tarihaji annabaaɓe alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo men honni en hakkunde jeeri e waalo waɗi men jiyaɓe leñol annabi men tedduɗo mo jami kise ngoni en jettiri ɗum joomiraɗo nde tawno ɓennuɓe heewɓe annabaɓe ne jinno dañde ɗum kono kadi Allah rokki ɗum enen jettiren ɗum joomi meɗen yo Allah jaɓanin julɗele men faade annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam nde tawno juuldema e annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko ɓural wonandema ɗon ndu wontoɗen jinnaɓe men wuurɓe heen e mayɓe heen kala nde joomiraɗo ɓeydanta ɓe yurmede mum e mabɓe wuurɓe ɓe kono ne kadi nde joomiraɗo ɓeydata duusugo wonda e Cellal hattan ɓen yaltuɓe kadi nde joomiraɗo ɓeydata yurmede mum e mabɓe kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala ndu wonoɗen anduɓe men firanɓe men laabi ha mbawɗen andude diine men l'islam omo ndewɗen musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe on jarama guilay dowuji mon manditare weltare ɓiɓɓe fulɓe ko aljuma hanki wonno 29 dowuji ɗi kala mbiyama allahumma amina ya rabbal alamina yo jomiraɗo rokku en ko ene ɓamta en ɓamta kalirɗe men nde tawno neɗɗo sa ala dande luɓo dande sa ala dande luɓo dande sa luɓima dande ɓurde wawde woɗɗoyde woɗɗinanma ko jiɗɗa haalde ko ɗum addi média dande ma woɗɗoyta luɓo dande luɓoɗa dande wawde woɗɗindema wawde woɗɗinde ko jiɗɗa yo woɗɗoy ko jiɗɗa yo nane ko message mo jiɗɗa yo woɗɗoy konngol ngol jiɗɗa yo woɗɗoy ko jiɗɗa yimɓe gandu gandal ngal joguiɗa yimɓe gandu nde tawno hunde kala nde jiiɗa ko ma yimɓe gandine Allah subhanahu wa taala ne wawno lowde goto men kala e ɓernde mum ganda Allah ɗo gonɗa ɗo kulamo ndewama ɗon lelɗa suuduma an tan goto ha jenga o holluma hoore makko kula ha jalta ɗum tawa waffatama o wawno wadde ɗum kono ala o rewni ɗum koye maleyka o rewni maleyka on yettini ɗum neɗɗo no hono men ni on wawi yettinde e ɗemɗe ɗe nanaten beele mbawen andude Allah subhanahu wa taala ɗum noon goto men kala yo luɓo ɗemgal ngam woɗɗina ha woɗɗoya ko yiiɗi yo nani ko musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe eɗen goni e yewtere men tarihaji annabaɓe haade men yettade ceerno Kaliidu Abdullaay Sih noon min dokka mon docteur Djibiso docteur Ngana asno yademo sana Muhammadu worodo mindere docteur Djibiso wittiyanke safriyanke moƴƴomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena seydeneje dumbama e ñurmo golle moƴƴe cowama
docteur Djibiso holliti golden koye balɗe sappo cakkitiɗe omo waɗa dendagal bandiraɓe julɓe kala juulemo wuuri yo Allah jaɓanina golleji men moƴƴi ko tata hen kala yo Allah yaafo en docteur Djibiso no wiya kala mo men no jokkodirde yo yaafo ɗum yarlo ɗuma kanko to banggue makko mo yaafi omo yarli teni kala mo nelde duwaw dendagal ɓen kala nde jomiraɗo ɓenir ɗumen cellal e hattane yajede docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki hannde sellinde docteur Djibiso baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha e nokkuji goɗɗi kala ha heeɓi yaqin kala ñaw so tawi ari e makko omo wawi omo hattani o holla holno safrirta ɗum docteur Djibiso ene safra ñaw biyeteɗo fibron kiis neme prostate soppisa kono ne kadi tension diabète neɗɗo ɓuutowo koyɗe ɓuutoje keeceji musoje nonne kadi ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru reedu hewdu rafi ha heewi gonɗuɗo e soppisa nonne kadi neɗɗo donc ɗo ɓesnude fode docteur Djibiso ene safra ha sella docteur Djibiso taweteɗo to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie to legal 6e sa ari ha Carrefour Boudda ha aɓenni ɗon seeɗa jama gonɗo ɗon galle mo gatorɗo arde e galle dewɗo heena ma taw ɗon étage giri bleu ko ɗon docteur Djibiso tawete ma taw ɗon tableau mawɗo ene winda docteur Djibiso grande guérisseur international docteur Kidira ganda a yettima sa yiiɗi hebde docteur Djibiso tawete to leydi men Mauritanie Nouakchott mbatta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 so tawi ko numéro ji makko WhatsApp leydi Sénégal 00221 77 244 92 81 walla so tawi ko numéro makko leydi Mali 00223 70 85 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso holliti ko julto yewto Sénégal ha to Kidira ɗum noon wonɓe Kidira ko taari ɗum kala docteur Djibiso wi cabboɗi ɗum ton to Kidira يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe kame buuɗal yurmeende kabaruuji men kala ene wiya moon juulemo wuuri yo Allah jaɓanen golleji men moƴƴi oɗon jarloɗon jaafo ko suuɗi e ko feeñi kala musidɓe tedduɓe ceerno Kaliidu Abdullaay Sih a naati studio ɗum no min bisimimama bisimilla maɗa min calminima min juurimama ceerno Kaliidu Abdullaay Sih no wayi aɗa jogui forme hannde no moƴƴi tigui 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 mboɗa andi hannde korka ko seɓɓiti han kadini kono kadi golle kewɗe gollama e nder lewru ndu yo Allah jarnu tampere saabu aɗa e nafilaji aɗa e kadi ko fati banggue tafsir kono ne kadi e jewte goɗɗe e wa'ajuji goɗɗi kono ne kadi e faati kadi e buuɗal yurmede kono alhamdulillah foof de ko Allah yoɓata nde tawno moni kala ene foti dañde coodi ɗo rewrata Allah subhanahu wa taala nde tawno ko heddi ko ko en yamiraɓe yo en mbat kono ɗum ɗo henno ko an ƴeewata ko ene wella Allah mbaɗa ɗum gam ɓallora ɗum Allah subhanahu wa taala nde ɗo fof foti dañi ɗum ceerno Kaliidu Abdullaay Sih bisimilla maɗa a yettima e jayde Weltaare TV bisimilla calmina bandiraɓe julɓe cuute juuɗe mon dow eyyi seydi Saar mi salminima mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini Weltaare TV en calmini Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kala gonɗo e nder ɗiɗo galleji en calmini ɗum en juurima ɗum en ñaagi mum duwaw e yafuya kono en duwanima julɗo fof ɗo woni nde Allah moƴƴanta ɗum en jetti Allah kadi ko ñalawma hanki o wonno manditare oɗo galle Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma en jetti Allah en ñaaguima Allah kadi yo golle ɗe jaaru yeeso ñande foof yataw koko ɓeydi garɗude
so ɗum ɓenni kadi yo Allah hokku en limde kitale kewɗe wonande oɗo galle yo Allah ñinnumo nde wonde ko nafoore wonande fulɓe kala en jettiri ɗum Allah Allah artiren ɗo kadi moƴƴere mum wawde jokkande en golle ɗe gonnoɗen e gollude ñande kala jewte annabaaɓe men ha joni eɗen ɗamini koye Yusuf gonɗen en cuwa timmindemo ko kanko kadi jokkatenande ɓe ɗamini Seydi Saar le ko noon de eyyi noon bisimilla Seydi Saar jokken golle inchallahu taala bisimilla maɗa mi artiri e ma konngol e on saaha mbawen jokkude kono noon en teddiniri dendagal julɗo golle ɗe batten ɗe tengti noon e to mbosu mbewtu min gudda sa to soodi gonaɓe foof eɗen teddiniraɓe e kadi ɗo en e leydi France ɗo Allah waɗi en ɗo señji en teddini kamɓe foof hay goto en goppaɗi ɗum noon bisimilla ma kongo artema Seydi Saar Abdullaahi Saar ceerno Abdullaahi Sih en calmini dendagal soori gonaɓe ko taari ɗumen kala ko noon kadi ndulmaji dembe ndulmaji funeɓe Dungol Alpha haɗo galle ceerno Mouhamadoul Amine Lihiɗo e ko taari ɗum kala ko noon kadi wudduru e ko taari wudduru kala ko noon kadi jeheten ha toon to Tiggere tawen ɗon jinnaɗo tedduɗo jinnaɗo debbo tedduɗo mo Allah rokki foof o karay sira moƴƴo o ko noon kadi guura ko heewi saabu a rokki gurdam honoma weeɓani honoma ala e nder aduna kala e Seydi Ba ceerno Abdullaahi Sih gonɗen ha hannde koye Yusuf no mbiruɗa ni en jaltani Yusuf nde tawno Yusuf sanate Yusuf ko maayo mango hanki a sofi kam to nde cofɗa aɗa haala Yusuf ha ganduɗa en ngala hay ɗemgal ceerno Abdullaahi Sih ɓe kooti ɓe garti ɓe kuccodiri e baaba o hakkude mabɓe e baaba o holko ɓe kaldi e baaba o ko fate Yusuf holko ɓe kaldi e baaba o beele kadi baaba o ene rokkaɓe hoolare beele kadi oɗo saaha mo gonɗen koɓe kaldi e lamɗo o ko ha baaba o rokkaɓe hoolare gam nawde miñum Yusuf ceerno Abdullaahi Sih bisimilla maɗa eyyi Seydi Saar mi salminima mi weltanimama no feewi elle mbiɗa goppirnoɗen koɗo ɓe kooti ɓe ñaagui babiraɗo o yo woppuɓe ɓe jaada e miñiraguel nguel babiraɗo o noon wi so wona ɓe gaddana ɗum wondore woppataɓe ɓe jaada e ɓinguel nguel ɓe gaddani babiraɗo o wondore babiraɗo o felliti woppudeɓe kamɓe mawniraɓe annabi Yusuf yoɓe jaadu e miñiraɗo o kono noon o wasiyiɓe soɓe jeehi wotoɓe naatiri leydi Misra ndi damagal gotal so jeehi ɓikonam oto naatire damugal gotal naatire damuɗe certude mi wirani on noon so tawi hoddiro Allah ari e moɗon ɗum ne danda on ala so hoddiro Allah ari ko mbimi yon certu ko haɗata hoddiro Allah yande mon ala mbirumi noon ko guite oto guite keɓɗe on min widemi noon nde dandata on so tawi Allah hoddiri hunde kattanɗe muɗum yo jan e moɗon hoddiroji mum nde wonde ko Allah jogui ñawore koto Allah to kadi min ne bakkilimi to makko kanko Allah kala bakkiltoɗo yo wakkilo toon joni noon kamɓe mawniraɓe Yusuf ɓe pokkiti ɓe jeehi ruttade to leydi Misra to Yusuf woni to laawol ɗimmol wawde jiggoyade laawol gongol e kadi timminde aadi moɓe mbadduno e lamɗo leydi moɓe ganda ko meñiɓe moɓe jiide baba woni ɗon woni Yusuf ɓe pokkiti ɓe jeehi ɓe gari ha ɓe battinade Misra kono hade ɗum taw Yusuf ene hebli yimɓe ene waɗi ɗum e daɓuɗe leydi ndi e ley ko kalnaɗo o hebli yimɓe o waɗi e damuɗe leydi ndi o wi soɓe jii son jiiɗo henne arnoɓe ɗo henne 10 jiiduɓe baaba goto gaddane kamɓe o añi ko otoɓe garde ɓe cuuɗo ɓe ɓeeta ɓe koota joni noon ɓe gari ɓe jettimo kamɓe mawniraɓe ɓe jetti Yusuf kono noon nde ɓe gari nde ɓe payi koto ɓetete to ɓe jiidi ɓedde ɓe jawno ɓe koota
ɓe mbaɗira noon suuɗade sabi hulde caɗele ala ɓe mbaɗiri noon ko teddungal ngal o teddintaɓe ngal hay sinno kulol ne wondi hen teddungal ngal ne ɓurta aɓe kersa koɓe joomen gacce ɗum ne jeeya hen kono no sifori foof e nder koɓe corni ko Yousuf ene jogui yimɓe ene hebli ɗumen yo tinno e mbattema ɓe haqqille kala nde ɓe gaari yoɓe gadde to mum ɓe gaari eɓe cuuɗo e nder koɓe gaari ko Yousuf holkisi yataw ɓe garani o ƴeewi ɓurɓe ɓadade mo kanko Yousuf o jeehe to gawri ndi ɓettete to ñebbe ɗe ɓeyte to jehon ƴeewon so tawi ɓe garani toon kamɓe ɓe poti artude de guila ɓe gummiɗo ha joni ɓen jeehi toon noon tawiɓe toon gaddiɓe to annabi Yousuf joni ɓe gaari ɓe jetti annabi Yousuf ɓe naati e nder galle he ɓe mbi ma lamɗo ɓe calminimo ɗo ɓe calminimo ɗo ɓe mbimo ko oɗo woni miñiraguel amen guel jamirnoɗa yomin gaddu min gaddanimi guel ha gueli joni ko moni ko oɗon mbiyanɗa yomin gaddu min gaddimo o yaha on mbaɗi ko moƴƴi on timmini aadi on mbaɗi ko kalduno ɗen ma on taw noon ko min ɓuuri wawde timminde aadi caggal ɗum kanko annabi Yousuf o jippiniɓe o teddiniɓe teddungal mangal o teddiniɓe kadi e ngol lawol Seydi Saar mi artire ma konngol inchallahu taala est ce que teddungal annabi Yousuf e ɓiɓɓe bamumen tene kadi ɓe ganda kanko woni ɗon ceerno Abdullaahi Sih menno amen teddungal ngal holno ngal yaruno e hongal no wano tene ɓe ganda ko kanko woni Yousuf tene kanko o andiɓe ceerno Abdullaahi Sih Seydi Saar mi salminima lawol gongol mbiɗa aɗa yiɗi oɗon jiiɗi mennede teddungal ngal no ngal sifori e holno waddi e mabɓe haade mabɓe hoodde golle ɓe gollodiri hakkude makko e mawniraɓe e hakkude makko e miñiraɗo garɗo joni o holno golle ɗe mbayi Seydi Saar ko ɗum namdiɗa eyyi a jarama e namdal ma payidingal kanko Yousuf o teddini ɓeeɗa mawniraɓe no fewi o jippiniɓe o waɗaniɓe ko warete enen mbiyata dammuwol o waɗaniɓe ñabɓe kewɗe o joƴƴiniɓe e jooɗorde ɓamtiɗe baɗɗe fayida o wi joni oɗon gandi ko jinmi Allah no hokki oɗo gorko hikma Allah no hokkimo feere wawde feere mo wawi feere kanko oɗo gorko Yousuf est ce que o gorko o wi joni jinmi ko onon yo ɗiɗo foof joddo taw ko ɗiɗo jiiduɓe yumma kala ɗiɗo ɓe ganduɗa gimbudi koye yumma goto yo joddo kamɓe noon koɓe sappo taw en guitti Bunyamin koɓe sappo kamɓe sappo ɓe hen ɗiɗo jiidi yumma e baaba ɗiɗo heddiɓe jiidi yumma e baaba jeegomo heddiɓe jiidi yumma e baaba ko noon ɗum sifori jeegom ɓe pecci mbaɗi ɗiɗo ɗiɗo ɓe jiidi yumma e baaba keedi banggue ɗiɗo ɓe jiidi yumma e baaba keedi banggue heddi Bunyamin goto wona meeɗa waɗiri noon joni noon kamɓe goto foof joddima mo jiidi yumma e baaba koɓe sappo Bunyamin wattiɓe sappo e goho Bunyamin heddi kañum goto Bunyamin woni e wayde de Bunyamin heddi kañum goto tan Bunyamin woni e wayde e hoddiro Allah to Bunyamin wona e wayde ɗo o heɓɓiti o wi kanko Bunyamin sinno mawnira guelam biyetegel Yousuf ngel ne hurno mami joddo e makko Yousuf heɓɓiti wi onon de bandiraɓe oɗo heddima ko goto hay goto o wondani onon foof on joɗotima e par ɗiɗo oɗo ko kañum goto heddi joni noon ɓe mbimo aha ko noon foti wonde saabi kanko omo joguino mawniraɗo mo jiidu yumma kono on ma yi on banggue jeeri on ko toon halki Yousuf heɓɓiti wi eyyi wadde joni min mi joƴƴinamo
wondude e yam o jooɗodo e yam e lahal am he min e makko min ñamda ɓare onon ɗiɗo fof ko lahal kanko ala mo joddi min ɗo jooɗimino komi gooto joni kanko yo ar o tawtami min e makko min jooɗoɗo min gottodo ɗum kam haydara ala hen ɗum waɗi Yusuf noddimo o ari ɓe jooɗodi e lahal gotal ɓe goni e ñamde ɗo ɓe ñamar ɗo ɓe ñaami Yusuf ne daramo ene heftini ko kanko noon o andani Yusuf ɓe gone yewtidde e ko ɓe ñamata ko o Yusuf wimo mbata ala mawniraɗo mo jiɗɗa yummo o wiya ha mboɗo jogui noon mawniraɗo mo jiiɗumi yummo kono noon on wurani on sankima o heɓɓiti kanko Yusuf wi Bunyamin ha on ko mayɗo aɗa yiɗi mi wona mawne min o wi hol dañowo gona mawnum an mbaɗo no mani wona mawnum ɗum kay ala mo dañata ɗum kala dañƴo ɗum kay ƴettat ala dañowo ɗum ɗo wasa ƴettude mbaɗa wonde moƴƴo ni e kadi aɗa jogui nguɗo laamu hanke mo gonɗa mawnum fo malama Yusuf deƴƴi ɓe mbaddi kaɗo haala Seydi Saar mi artirema konngol kadi inchallahu taala ceerno Abdullaahi Sih mi ronki jaggude hooram ni soko Allah e nde tawno ɗum ɗo henna ko hunde yurmininde ko hunde ganduɗa sa heeɗima tayata no gonɗi jaltirta e guite maɗa ɗo ɗo kalɗa henna ɓe gari haaɓe jettima ɗo ceerno Kaliidu e feere nde o ƴetti nde jiiduɓe baba ɗiɗo foof mbaɗe banggue ha heddi Yusuf teldi goram jiide mabɓe ko baba ko ɗon batten erago kala jiiduɓe yumma e baba tikkodirɓe tinnuɗe tikkite hande rendo men ngo mayi jiiduɓe yumma e baba mbayene jiiduɓe baba ni gañodira tikkodira gam bone jawdi aduna walla gam bone kongo aduna miñiraɗo salo ɗoftade mawniraɗo salo hettade miñiraɗo ko hunde sofde hunde bonde hunde heptinide ko miñiraɗo e mawniraɗo walla jiiduɓe yumma e baba ɗiɗo donka tan famodirde ha beñodira ko e nder adunel daɓɓel ngel ɗo henna ɗo fonno welde ɗo kosam e ƴiƴam somodiri jomen donka wonde yimɓe welɓe ko hunde hamnide musiɓeteɗe tikkodira bone jawdi aduna bone kongu bone inde bone ɓuura yo Allah dandu en ɗeɗo hen e gueɗe hande aɗum fatta e nder nokkuji men e nder leyɗele meɗen teɗen jii hande Yusuf nana foti miñum teɗe miñiraɗo anda kañum ne andi ceerno Abdullaahi Sih beele ko ɗon tan teddugal ngal haaɗi walla ngal jokki hol feere wonede Yusuf ɓeydi ha ɓuuri wawde heptude miñumo ceerno Abdullaahi Sih eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol mbiɗa so tawi ko ɗon tan teddugal ngal haaɗi e kadi koɓe kaldi ko kanko e miñiraɗo mbiyete ko ɗon tan haaɗi walla ala haɗani ɗon nde ɓe gummi ɗon e ngal teddugal o jaggiɓe yoɓe mbaal omo yiɗi teddindeɓe nde yeehi ha jamma ari o wi joni jimmi ko ɗiɗo e moon fof yo mbaldu e dadɗude ɗiɗo jiiduɓe yumma fof kala e moon jiiduɓe yumma yo mbaldu e dadɗude gotiri kala e mabɓe ɗiɗo o rokki ɗum en dadɗude gotiri heddi kadi Bunyamin goto mo jiiɗi yumma e baba o kanko Yusuf wimo an de ko an goto heddi mata ala mo leldiɗa o wi ala mi ala mo leldimi Yusuf wimo joni bandiraɓe oɗo mi nawa ɗum mi walta e mum ɓayde ko kanko goto heddi onon goto fof no jogui mo leludi kanko ala mo leludi eyyi oɗo mi nawa ɗum to dadɗudam to min e mum min mbalda ɓe cuusa wiide ala kono ɓe puɗɗima fayde ɓe ganda hol sababu kono ɗum ɗo ɓe gandi wona mere kono ɓe mbawi wiide ala ɓe mbi basi ala kono ɗo Yusuf yaade makko ɗo kamɓe fof ɓe noddidiri ɓe mbi onon kam onon paami ko oɗo lamɗo waɗata ko nane ko ni o wi o ñamde e Bunyamin oɗon gandi ñande no wino so gaddani Bunyamin en ɓetata en jeehi en mbaɗi feere ha en gaddi Bunyamin ko gadduɗen Bunyamin ko
nane nde o teddintani bottari o waɗi feere haw ñamde bunyamin joni noon ɗum ɓenni en deƴƴi joni jamma ari o fecci en goo ɗiɗo foof lelde joni o yaade bunyamin o leldoyima e mum e daɗɗude makko oɗon paami ɗum ɗo min nde mi famani ɗum de ɓe gona e haaldude koye mabɓe nde mi natti faam ɗum goto fof hankkadin fuɗɗi dañƴe kulol o hoddiro Allah Yusuf yaadi e miñiraɗo leldoyima e mum e daɗɗude gotiri ɓe lelima jamma miñiraɗo yaawi ɗanade nde wonde anda ko Yusuf woni ɗon dañani on sohla kono Yusuf ene andi ko miñumo woni ɗon ene jogui on sohla to ɓe leeli jamma miñiraɗon ɗani Yusuf wone fodde miñiraɗo e mum ene takka ɗum e mum ene ɓitta ɗum e ɓandu mum ene ɓuuco ɗum omo ɓuuco miñiraɗo e tinde e banggueji kala omo jaɓɓo e miñiraɗo e hendu bam makko omo urno miñiraɗo so urnima miñiraɗo hendu babiraɗo ara e makko ko ni o woniri e jammago he ha weeti omo ɓuuco miñiraɗo kanko Yusuf gilli kanko Yusuf nde Allah waɗi ɓe pini subaka o daari miñiraɗo ko juuti o daari miñiraɗo ko juuti o wi aɗa yiɗi mi wona mawne miñiraɗo wi min kay mbimi ko kalnomami hanki ko tan holi dañowo gona mawnum hol fof dañowo gona mawnum hay goto a ñaan ɗum hanke mo gonɗa mawnum fof malam joni noon heddi ko Yusuf mo jogui sohla holno haalnirta miñiraɗo o habaru makko nde wonde kanko kala komo waɗa yadata koye yamirore kala ko yamira ko Allah nelani maleykaari haalnimo o hewani gollude ɗum ko ɗum waɗi gueɗe kewɗe on waɗa ɗeɓa weñade hakkille seeɗa holko waɗi ɗum ɗo hay nde o wi omo resa Zuleyha ɗeɓi hawde yimɓeɓe Zuleyha no wayi naywude ni e kanko no wayi wonde sagata kecco ni ɗeɓi hawde yimɓeɓe tawɓe ganduɗa ko yamirore Allah ɗum waɗi kanko koye yamirore yaata ɗum noon Seydi Saar mi artirema konngol inchallahu taala eskey ceerno Abdullaahi Sih machallah yo Allah dandu en bone sisodirde hannde o ɓiɓɓe yumma ciisodira ɓiɓɓe baaba ciisodira yiiduɓe yumma e baaba ko hono noon teni Yusuf hannde nana urno miñum ngam banorade ɗon hendu bamum e banade hendu miñum nana wonti kañum fof yurmede ɓolde e gilli ɓoldi faade e miñum en noon hannde sa laari rendo men ngo mboɗo wasiyi kala ronkuɓe faamodirde yo dutto e suratu Yusuf kala donkuɗo faamodirde e ɓi yummum ɓi bamum rutto e suratu Yusuf sa ruttima e suratu Yusuf Allah haalnima fuɗɗode nde ne hamnine metti kono kadi ɗo ɗo jaraten ɗo sa ari ha ɗo kala ko wonno e ɓerde ma sa e ceerno Abdullaahi Sih beele ko ɗon tan namde hakkude mabɓe haaɗi Yusuf deƴƴi jokkani ko min woni haydara min woni mawni walla min woni ɗum ɗo henna kadi ko ɗon tan teddule ɗe holno yaari ha hande mawniraɓe ɓene hol sikkitare nde ɓuuri duumade hen ceerno Abdullaahi Sih eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol mbiɗa so tawi ko ɗon tan namde hakkude mabɓe kaaɗi walla ene jokki aha ne jokki nde o pini kanko Yusuf o rendini mawniraɓe foof nde o rendini ɓe o wi onon de mi yii onon foof goto foof ne jogui ɗimmo kono oɗo gorko gonduɗo e moon ala ɗimmo min de mboɗo yiiɗi oɗo takkudema e yam o heddoɗo e gallam he min gonda ɗo ɗon kadi e oɗon ñalawma kanko Yusuf o teddiniɓe o waɗaniɓe kadi bottade moƴƴiri ñande hen on beetawe o addaniɓe ñebbe o waɗi kadi no wanno ni o fecciɓe biyeteɗo e mabɓe raw biilo wiyama ko on woni mawɗo wiyama ala ko yahuda woni mawɗo kono noon ko raw biile haali kaɗo haala o wi min de mi meeɗa yiide hono ɗum ɗo mi meeɗa yiide hono ɗum ɗo ono ɗo ɗon paami ɗum ɗo hanki waɗini hen o waɗini lelɗe kadi hande kadi
teddugal ngal kadi o watti ko waɗi ko min de mi famani ɗum soɗon paami noon kala noon kam min mi famani ɗum ɗo nden noon kanko Yusuf o ummi o nattoye nder nde wonde ɗo jottoɗo ɗo teddintaɓe ɗo omo jooɗo jonde nde woɗɗaniɓe no fewi kono noon on ɗon sal moɓe ñamata suudu makko ene yelte sal he suudu ndo foftoɗo kanko Yusuf o naatoye nder ndum suudu o neli ɓinguel makko ene wiye Afrasim o wi ya mo joddino mbaɗa ñaamo noddanam mo wi yo argay on ari toon jagge junngo Bunyamin o wi babam wi ya ar toon nden Bunyamin tawoyi Yusuf nder to ɓe jeewi ko woni tan kamɓe ɗiɗo caggal Allah e nelaɗo mum Yusuf heɓɓiti wimo an holi indema no mbiyataɗa gila hanke eɗen gondi ɗo kono mi namdaki ma indema Yusuf wayno mo andamoni o wi min Yusuf wi aha o wi min mbiyetami ko Bunyamin Yusuf wi ha ko Bunyamin mbiyataɗa o wi aha ko Bunyamin mbiyetami Yusuf wimo mbete aɗa jogii ɓiɓɓe aɗa jogii ɓiɓɓe ɗo Yusuf wayrtamo taw o ɓurani hedde duuɓi 3 en walla 4 en o wi aha mbiɗa jogii ɓiɓɓe 10 worɓe Yusuf wi aha aɗa jogii ɓiɓɓe 10 worɓe o wi aha mbiɗa jogii ɓiɓɓe 10 worɓe Yusuf wimo caggal ɗum mbete aɗa jogii mo jiiɗuɗa yummo aɗa jogii mawne walla miño tan mo jiɗɗa yummo Bunyamin heɓɓiti wi aha mboɗo joguino mawnam ne wiye Yusuf kono noon o sankima o wurani Yusuf wimo aɗa yiɗi mi wona mawne mi lomto mawne kalkiɗo mawne mo ganduɗa ko cankiɗo Bunyamin heɓɓiti wi an kam lamɗo hol jogorɗo dañde mawniraɗo baɗo no mbaɗa ni kono noon caɗele ɗe tan aɗa andi ko woni caɗele ɗe Yusuf wimo holko woni caɗele ɗe o hay sinno a lumtanima kam mawnam o kam caɗele ɗe tan ko babam kam Yaquba jibinanima kadi nenam Rahil jibinɗumi o on jibinanima ɗum tan nde jogori mankinde ɗum ɓaade ɓeɗon jibinanima noon hay sa woni mawnam ma ngakkude ɗon tan Yusuf alayhi salam wone wayde o woyi ɗon bojji cattuɗi kanko Yusuf o wone wayde o wone wayde ɗon e ɗon o woyi ha juutan o wi min woni mawne o mawne mbiyata mayi o min woni mawne o mi mayani mbiɗumi Bunyamin daari mo guite ɗe meeɗa darde neɗɗo tan dogi mabɓi e makko Seydi Saar mi artirema konngol inchallahu taala machallah allahu akbar ceerno Abdullaahi Sih ɗon ɓe maɓɓodiri nden ɓe jaɓɓodiri ɓe maɓɓodiri holko ɓe kaldi ɗon ɗum fo e yurminade holno mbaddi ɗon e holno ɓe kaldir ɗon ceerno Khalidou eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol mbiɗa noon no ɓe jaɓɓodiri nde holno ɗum wayi e holko ɓe kaldi ɗon kanko e miñiraɗo est ce que Seydina Yusuf nde ɓe jaɓɓodiri nden yurmini no fewi nde ɓe jaɓɓodiri kanko Yusuf e miñiraɗo o Waɗanta annabi wuɗawinde tawretalina jila zaboralilmota qur'ana dawngam wuɗawinde kanko Yusuf e miñiraɗo nde ɓe jaɓɓodiri est ce que Allah enalaɗo ɗum sallallahu alaihi wasallam nde ɓe jaɓɓinde tawreta min jil zaboralimata qur'ana dawangam ɓurɗowinde yafama adama ile kiñama
eskey ceerno Kaliidu Abdullaay Sih eskey a hicci ɗiɗi ɓerɗe yimɓe fof ceerno eskey jaɓɓodiri kanko Yousuf e miñiraɗo o miñiraɗo e heɓɓiti wi ko a woni mawnam Yousuf o wi aha miñiraɗo e heɓɓiti wi min hankkadi mi sertata e ma ɗo hankkadi mi wona ceerto e ma hankkadi wona e maɓɓade makko ne ɓuusomo ene fooɗamo e muɗum Yousuf heɓɓiti wi miñiraɗo o Bunyamin aɗa andi mette ɗe jinnaɗo men o jogui e yam min saabi ceeri kam e makko komin certi ko ɗum rontini e makko mette e sunno mo jogui o foof ko pour min e makko min birnodiri so tawi mi jaggima ɗo joni o wi mette makko ɓeydoto joni ko gueɗel gotel mbawmi gollude holguel gueɗel mi golla mi ƴetta mi fawma guyka mi sakta e ma hunde nde ganduɗa welani saktanede wonande neɗɗo moƴƴo ka moƴƴo ni kono mi sakta e ma hunde nde yettatake kala nanɗo wiyata hunde nde ko moƴƴere ko hunde nde ganduɗa so yani neɗɗo wiyatake alhamdulillah mi fawma guyka so mi fawima guyka mi rewa e on ɗon fannu ha mbawa heddade ɗo henna miñiraɗo hebbiti wi mi wondaka gollu kala ko feeñanma kala ko jiɗɗa wat ko laaɓi ko tan min ko gandumi mi sertata e ma hankkadin Yousuf wimo mami ƴettu muddam ngo jardanmi go ko kanŋe ko pot mi nanna ɗum e dimgal maɗa so mi nanni ɗum e dimgal ma caggal ɗum mami wat rewoɓe e sete mon o caggal son goɗɗoyi ɓe ndewa e mon so ɓe ɓattoyima on ɓe nodda ɓe mbiya aha lamɗo no wujjana hunde taw noon ko min fewji nanni ɗum yamiri yo nanne e dimgal maɗa so tawi min jettima on mamin ƴewno dimle ɗe foof min tawoya ɗum e dimgal ma somi tawi ɗum e dimgal ma ɗum won sababu keddoɗa ɗo henna miñiraɗo wimo min kay mi wima wat ko welma foof ko laaɓi ko min mi yiiɗa yaade jimmi ko heddade ɗo min mi yiiɗa sertude ma hankkadi mi yetti Allah baɗɗo feere ha jiitum mawnamo gasi kay hankkadi mi wonta yaade ko ni ɗum wayi joni ne woddiri Allah o yamiri kanko Yousuf yimɓe makko yo ƴettu muddo makko kanŋe ngo o yardata ngo ɓe mbaɗa ɗum e nder dimle yo mbaɗe dimgal musidɗo makko o miñiraɗo yo mbaɗe dimgal muɗum ɓe ƴetti ɗum ɓe mbaɗi e dimgal mabɓe ɗum waɗi mawniraɓe Yousuf ɓe pokkiti ina koota Seydi Saar mi artire ma konngol inchallahu taala est-ce que ceerno Kaliidu Abdullaay Sih ɗum ɗo henno wondi ni ko yurminade ko mbimi ko tan ceerno Kaliidu mboɗo ñaagui kala keɗiɗo ari ha ɗo henna saɗa jogui tooke faade e miñe walla mawne jippin ha laaɓa ɓattu ɗum yewtide mum yiɗodire mum nanggodire ndaare tan ceerigu hakkude Yousuf e miñum ndaron hannde no Allah waɗanimo ha goto kala ronki sertude goɗɗo o taw ganduɗa hannde enen e nder jamanu men oɗo hen hannde eɗen ciisodira moni kala ne dogga goɗɗo o moni kala yiiɗa rendude goɗɗo o haydara moni kala yiiɗa rendude goɗɗo o haydara yimɓe fof certi gañgu naati yimɓe karmodiri tikkodiri moni kala ni natti yidde hay gurdam goɗɗo o ene weltono e bone goɗɗo o est ce que aduna est ce que qur'ana ari ko ha wacco en qur'ana arani tan ha pettuɗen est ce que haɗay ɗemɗe men qur'ana ari ko ha mema ɓerɗe men qur'ana ari ko ha goyen qur'ana ari ko ha artira gilli artira keccam ɓerdago hakkude meɗen ceerno Kaliidu Abdullaay Sih ndeɗo feere nde o fewji gam yidde nangude miñi ko holno feere nde ardi e makko haw yiɗi wadde ndeɗo feere o jagga ɓetirgal makko o waɗa e ɗeɗo hen dimle ceerno Kaliidu Abdullaay Sih
eyyi seydi Saar salminima weltanimama mbiɗa wonde holno ɓe mbawi yiitirde holko ɓe mbaddi ha ɓe mbawi yaltinde muddu ngo e dow dimgal miñiraɗo mawniraɓe miñiraɗo pokkitine koota ene paate to wiyete Kanaan ɓe jii heɓe jalti wuuro Yusuf nelli yimɓe mum ɓe gabboɗe eɓe hankkadi taw o hebliɓe koɓe jogori wadde foof caggal ɓe ƴetti muddu ngo ɓe mbaɗi ɗum e nder dimgal miñiraɗo joni noon mbaɗɗanteje ɗe pucci ɗin dogiɗe keftoyi mawniraɓe Yusuf e lawol ɓe kefti ɗon sete o nde ɓe kefti sete o tan ɓe mbi hey dartoɗe sibi onon kon wuyɓe ɗone ɗon ɓe kucciti e arnoɓe caggal mabɓe abbadeɓe ɓe mbi i hol hunde nde katti ɗon saka oɗon mbiya komin wuyɓe minen ɗo min gari ɗo min gardani komin gujja min gardani wujjude e kadi minen min gona wuyɓe kadi min garani ɗo ene bonnude ndiɗo leydi minen guyka tawetake amen minen min gujjata galla men ala gujjowo ɗo min gari ɗo hay daabeje amen min gaddiɗa min kaɓɓu kunuɗɗe te ɗum ko gonga nde ɓe gari nde daabeje mabɓe ɗe fof ɓe kaɓɓu kunuɗe mumen woto ñamde ɗon jawɗele janane ala ko haali kamɓe kay ɓe mbi oɗon gandi min garani ɗo hene bondu leydi moon minen min gona wuyɓe min gujjata hay batte minen joni noon ɓe Yusuf neli ɓe mbi eyyi joni wona on gona wuyɓe joni holko woni jobdi gujjo o so tawi laatima kon wujjuɓe o mbi on gujjani joni somin tawi ko min mbi wujjama ko e mon noon holko woni jobdi guyka ka mawniraɓe keɓɓiti mbi jobdi guyka ka ko kala muɗum tawa e dimgal mum ko on wonata jobdi ndi on nawa ton ɓe ganda feere koko fewja ay kala mo tawɗon e dimgal mum ko kañum wujji ko mbiɗon ko nawe on woni jobdi ko wujja ko Allah wi ko ni min pewjinirani Yusuf joni noon mawniraɓe mbi bisimilla ngare puɗɗorde dimgalam ngal ɗo goto e mawniraɓe mbi noon ɓe pattisi dimgal makko ngal ɓe tawani hen ɓe liɓi gongal ɓe ƴeewi ɓe tawani hen ɓe liɓi gongal ɓe ƴeewi ɓe tawani hen joni noon ɓe hoddira Allah ɓe ƴeewi dimle ɗe fof ha heddi dimgal miñiraɗo o Bunyamin ɓe daari Bunyamin ɓe daari dimgal mum ɓe daari ɓe mbi ala ngoɗo yesso ma lerdi ni o wujjata fof noon ko e peeje mabɓe jeeya mawniraɓe kebbiti ala hoy ƴeewe dimgal makko on ƴeewide amen de ƴeewe dimgal makko ɓe mbi ala o wona o wawa wujjude o ngo leerano ngo yesso no wayi lerde ni o wawa wujjude ɓe mbimo ala ƴeewe tan ɓe ƴeewi dimgal ngal ɓe tawi hen muddu ngo ɓe jaltini nde ɓe jaltini muddu ngo tan taw Yusuf kañum ne daaƴi koyɗe yetti kañum sakkitiɓe arde kamɓe abbinoɓe sete oɓe joni noon ɓe jaltini muddu ngo Allah wi ko ni min pewjinani Yusuf jaggi miñum e diine bammum ñaware bammakko ko ni henne Yusuf waasi jaggude miñum o on wawno jaggude miñi ko e ñawore Misra kono o jaggi miñiraɗo koye ñawore bammakko so jaggi miñiraɗo e ñawore Misra miñiraɗo wontata ko kalfaɗo kadi koko fiyete koko fawete e sharia leydi ndi kono noon Allah walli Yusuf miiji miijo ngoɗo o ñaawi o jaggiri miñiraɗo e ñawore bammakko ni bammakko ñawrata ko Allah noon fewnanimo ndeɗo ñawore nananimo e hakkille makko ha wawi wadde ndeɗo ñawore Yusuf ne hokka gandal no feewi e nder gande Allah ko ni ɗum sifori Seydi Saar ɗum noon mi artirema konngol Seydi Saar. est ce que annabi Yusuf ko joom hikma no feewi dokkaɗo peeje moƴƴe dokkaɗo gandal
ko joom peeje ko joom gandal yo Allah rokku en jogade peeje moƴƴe ɗen yaltini men e caɗele yo Allah rokku men jogade peeje moƴƴe e nder ɗen peeje kadi taw ko Allah longini en ɗen peeje ha mbawen ɓamtade nde tawno Yousufa ko deftere timmude saɗa heɗomo ma dañ hen celi mawɗi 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 ɗi aɗa fota wade ɓamtorade ceerno Abdullaahi Sih. est ce que ceerno Kaliidu o nangi miñiko e sariya bam makko ngam wadde feere beele miñiko heddo sabu miñiko yiiɗa yaade kanko no yiiɗa miñiko yaaha. ceerno Kaliidu mawniraɓe gondani bamumen mamin gartirmo ɗon ɗo nangaɗo holno mawniraɓe mbaɗi holkoɓe miiji wadde hol laarki kiɓe jogui faade misra kamɓe ɓeɗo hen mawniraɓe. Seydi Saar mi salminima lawgol ngol mbiɗa noon holno mawniraɓe mbaɗi ɗon nde muudu ngo yaltinade mawniraɓe hol dardi walla hol miijo walla hol golle hankkadi ɗeɓe mbaɗi e on ɗon saaha Seydi Saar. eyyi ɗon hankkadi ñaworde timmi ɓe jaggi Yusuf jafoɗon ɓe jaggi Bunyamin Yusuf jaggi Bunyamin miñiraɗo waɗi ɗum e mbaɗɗanteji mumen ɓe duttide Bunyamin ɓe nawri ɗum Misra mawniraɓe ɓe kañumen jokki golle kono haade mabɓe sertude mawniraɓe keɓɓiri mbi aha oɗo de so wujji omo jogui mawni ko meeɗi wujjude mawni ko momin mbi mayi wurani o kammi jiiɗi yumma e baba on meeɗi wujjude ɗum hawnaki no fewi min gandi noon minen e mabɓe min jiidi ko baba min gandi noon guyka ndeke wona e baba yamin immi koye kaddol nene mabɓe immaki e dugol baba saabu minen ɓeɗo foof min gujjata min jiida mabɓe ko baba min gandi guyka ka o roni ɗum ɓe doni ɗum koye nene mabɓe saabi mawni ko meeɗi wujjude aha mawni ko meeɗi wujjude kanko so wujji ɗum hawnaki ndeke min gandi wona to baba ɓe guitti koto nene mabɓe kamɓe ɗiɗo jiidi yumma ɓe kaali ɗum ɗo ay ɓingu babago hesɗiti joni noon sa yi ɓe mbi Yusuf meeɗi wujjude ko gotel e konguɗi ɗiɗi ɓe mbi Yusuf meeɗi wujjude sanam ma mum ma nde wonno kanko ma makko hen wona julɓe kanko Yusuf jibinɓe nene makko ɓe o meeɗi wujjude sanam mamiraɗo o moftoyi woto mamiraɗo o rewde sanam o wiyama ala o meeɗi wujjude ko ɓoccode guertogal o sakki jelotonoɗo wiya ala ɓe gonno koye ñamde omo mofta longue omo waɗa banggue omo sakkoyo yimɓe ɓe ngala ko ñaami wiya kadi ala wona ɗum ɗo ko mbiyata o wujju mbi o wujji ko meeɗa wujjude nder wona bowal kanko nenomo ko gorgol makko neɗomo o e ley en kaalino kaɗo haala ɗo henna gorgol makko caggal nde yumma ko maayi kanko Yusuf taw mo famdi gorgol makko o nehimo yiɗimo yidde sattude ndeno ƴaftima noon ndeno ƴaftima o mawni gorgilaɗo o ne yiɗimo gilli cattuɗi kono babiraɗo are gorgilaɗo wi gorgilaɗo bandiraguelam Dewel min de mi natti wawde muñde Yusuf wirno kam jimmi ko arta babiraɗo wi addanam ɓiyam min hankkadi mi wawa muñde mi natti wawde muñde o wirno kam gorgilaɗo wi ala bandiraguelam goril accumo tan o wona ɗo henna o yewtami o wi ala mi natti wawde muñde artiranammo yo artu ɗum ɓuuri labde gorgilaɗo wi bisimilla mi jaaɓi ɓaade ko noon woppumuɗo hayso balɗe seeɗa noon mi addanmamo babiraɗo wi jaaɓi aɓe joguino paftol daddetegol e keesi ene mbiyata ceinture ɓe donnirta ngol koye babiraɓeɓe kala ɓurɗo mawnu noon ko onorata kono ɓesgu Isaaga jibini Yaquba en ɓesgu Isaaga debbo oɗo hecci kamɓe foof debbo o noon roni paftol ngol o ƴetti paftol ngol kanko debbo o daddi mana e Yusuf o fawti hen comci mum caggal ɗum o wi o hattima paftol ngol o ronki yidugol yo yimɓe mballumo yiilade ɓe ƴeewi ɓe tawoygol e dadorde Yusuf
caggal ɓe jiidima bangeji goɗɗi ɓe jiyani ko ɗum ɗo woni sababu Yusuf heddade to mamiraɗo jonno ɓe mbi ngollo poftol ko gujjunoɗo ɗum ɗo woni ko ɓe gaskirinta guyka wonde mawni ko meeɗi wujjude wiyama ko ɗum ɗo Seydi Sar ɓe mbindani joni noon Yusuf jaggi miñum biyataɗo Bunyamin yaade mum Misra kamɓe mawniraɓe ɓe goni e ganuma to ɓe goni ɗo kono noon ko aadi foof nde ɓe kaali kaɗo haala kadi wonde oɗo so wujji mawni ko meeɗi wujjude Yusuf taw ne dari ene heeɗi koɓe kaali ko Yusuf ne wawno jabadeɓe haala ka foof bona kono o jabakiɓe o wi e nder ɓerde makko toɓe kaali ɗo onon ɓuuri bonde worodde onon ɓuuri bonde golle ɗe golloton Allah ɓuuri andude ko ciforɗon ɗo ko e hoddira Allah ɓe ceerti Yusuf yaade miñum kamɓe mana ɓe keddidi e tampere mabɓe ɓe keddi toɓe darinoɗo ɓe ƴeewa peeje holɗo ɓe poti wadde ɓe jahat walla holno ɓe mbatta Seydi Sar mi artirema konngol est ce que ceerno Abdullaahi Sih ɗo ne jangguina en armi ɓurɗo heewde doole ko silence ko Yusuf haalani ko ɗum ɗo hen nokko armi mawɗo woni ɗo ɗum tagui no neɗɗo so tawi fadima e haala woto tawmo e haala neɗɗo so fadirima haala woni konnguɗi woto naati hen ko piége neɗɗo ƴoƴƴo foof wonko neɗɗo wiyanma haalema haala ka ganduɗa e ka anda foof woto jaabo accu ha saaha mum yonta est ce que ɓingu babago hesɗiti e ngal teddugal ngal o wanniɓe e kamɓe komeɓe koɓe mbaɗi ko koɓe mbaɗimo ko foof ɓe garti kadi ɓaydi wiyama guel ɗo wujji ɓe kesɗitini gam riwtude ɗum ɗo koye mabɓe jeeya kamɓe baba ɓe ceerno Abdullaahi Sih Yusuf nawi miñum acciɓe ɓe ne daari tene koɓe hootoɓe holkoɓe mbaɗi ɗon ceerno Khalid mbaɗani ngol woni lefol men cakkitingol saabu hande kadi mbata gayno Yusuf no mbiruɗa eyyi Seydi Sar mi salminima mbiɗa joni ɗo Yusuf yaade miñum ɗaldiɓe ganuma moɓe gonduno ɗono joni caggal ɗum holno ɓe mbaɗi eyyi Seydi Sar mi salminima de mi weltanimama kadi namdal ma payodingal aɗa andi babiraɗo ɓe jaggodiri e mum aadi tiɗɗo ɓe gaddani ɗum wondore mabɓe gartirmo so Allah jaaɓi so ɗum ɓenni ɓe mbaddi e mum adan habaru Yusuf ɓe janfimo ɗum ɓe duttima kadi ɓe jaade Bunyamin so tawi Bunyamin artani hankati ko hunde jogorne jiiɓade no fewi joni ko ɗum nanguiɓe ganuma joni Yusuf yaade Bunyamin kamɓe ɓe keddima ɗoɓe keddi ɗo eɓe miijo holno mbatten ɓe mbi joni duttoɗen galle lamɗo to ñaagoɗen mo sen ñaaguimomo ƴeewen somo jaɓa ɓe jeehi galle lamɗo to ɓe jetti ɓe mbimi e ma lamɗo e ma tedduɗo moƴƴo ay mo jagguɗa ɗo omo jogui babiraɗo ko nayejo mawɗo te kadi omo yiɗi oɗo ko ɓuuri ko yiɗi min minen te kadi ay mo jagguɗa ɗo ko oɗo o jaɓɓorto hendu ɓiyi ko maayi ɗo minen ɓeɗo ɓe jiiɗa ɗo ɓe minen foof ko ɓiyi ko maayi ɗo ɓurno yidde omo suni e ceerigo makko e on oɗo mo jagguɗa ɗo noon ko oɗo wallannomo ha wawa muñje wona gueɗe hakkude makko e ɓiyi ko maayi ɗo o joni noon sa jaggi oɗo o jogori ko maayde joni aɗa andi no mbatta aɗa jaggu goto e amen lomto place makko minen kam kanko ko yo hot tan yo yatan to babiraɗo o jaggu mo jiɗɗa fo e amen heddo nokku makko ɗo heddiɗo kanko o ara o yaada e heddiɓe ɓe koota o yaha to babiraɗo to woto baba o maayde minen noon min jiima an koye moƴƴuɓe golle jeeyɗa an ka baɗɗo fayida ka moƴƴo an ka kaaray sire timno waɗan min komin ñaaguima ko Yusuf heɓɓiti wi moolare Allah mi moolima Allah e nangude neɗɗo mo ganduɗa mi tawani ene wujji bagasel amen ala min nangata so wona mo min tawi bagage amen ene ɗo mum ay o Yusuf ko neɗɗo dentiɗo amo wawno wiide min nangata so wona on gujjuɗo min kono o wiyani noon
haɗi mo wiide noon ko rentade fenade sibi omo andi on wujjani ala ko kanko fewji nden feere wadde o wi min nangata so wona on momin tawi kakel amen e bagage mum on tan moni momin nangata o renti woto fende on wawno wiide min nangata so wona on gujjanɗo min kono o wiyani noon o wi tan min nangata so wona on momin tawi ɗo mum ɗo bagage amen i somin nangui momin tawani bagage amen e kaake mum nden noon min mbaɗi ko fewani eyyi ɗum waɗi Seydi Saar ɓe gandi hankadinna ndero feere kam gasani nde feere gasani ɓe joñoyi ɓe godditimo seeɗa ɓe goni e 10 no dirde kadi feere wonde holno ɓe mbatta ɓe piptima hankadi omo hokka ɓe Bunyamin ɓe joñoyi ko woddi seeɗa ɓe gone haaldude holno mbaɗeten joni ɓaade ndeɗo feere gasani hol feere wonde nde joguiɗen ɓe joñoyi ɓe kaldi ɓe kawri holko ɓe kawri mawɗo mabɓe o fewjaniɓe feere o joni gaare janene mabɓe enen ken joom doole en janene mabɓe o fecci yimɓeɓe o fecci yimɓeɓe o wi jeeri no foti jeereji goni e no foti jeereji goni e leydi he ɓe mbi ko jeereji 10 o wi onon foof jeehe keede kam e jeereji he kanƴi fof bonnede min mi yaha galle lamɗo to mi bonnaɗi bonna galle o ha bona ha Allah bonna ɗum walla keedoyon galle lamɗo to bonnon limon galle o min mi yaha jeereji to nde wonde kamɓe ɓiɓɓe annabi Yaqub ɓe keewi doole kadi mawɗo mabɓe rawbir so tawi o seki so darima leeɓi ɓanduɗi julat wutte o ha aɗa wawa liggude hen hudusuru Allah e mabɓe hewde doole koɓe rokkaɓe doole no fewi banu Israël ne hewɓe hen ko noon koɓe rona roni ha yetti annabi Moussa ko sembe worɓe 10 o joguino ɓe keewi doole kamɓe joni ɓe pelliti yanoyde e galle lamɗo o e jeereji he beele haɓe mbawa hebde miñiraɗo o Seydi Saar mboɗa andi sa renaki ko ɗo dartotoɗen kadi haala hokken hawde janggo jokken golle nde wonde Youssouf ne heddi Youssouf ne heewi no fewi Seydi Saar mi artirema konngol inchallahu taala ceerno Abdullaahi Sih ko kalaɗo hen ko wonde heewidi mabɓe doole nde ha hannde ne yetti banu Israël en ya banu Israël en ala no poti koɓe kettel tukosel sa darima Israël aɗa soyno Jordanie aɗa soyno Palestine aɗa soyno Syrie aɗa soyno Liban kono ko kettel tukosel ƴeewa hannde no ɓe dominiri aduna o hay goto susaɓe est ce que aduna ceerno Abdullaahi Sih ɗiɗo hen tarihaji ko tarihaji belɗi wuurde e nder fittane ɗe kala sa ceerno Khalidou mbaɗen hakkata ko ɗo darotoɗen konngol maɗa mbayni ko ɗon Seydi Saar mi salminima weltanimama no fewi yo Allah waɗan en jaam en calmini hettiyankoɓe foof en ñaganimaɓe Allah moƴƴere toɓe goni foof yo ndenka Allah e kissal mum won e mabɓe yo Allah moƴƴan julɓe foof ɗo goni yo Allah wonan en wonda e meɗen en calmini foof en juurima ko alda e limtude gam so limtama juume walla junne oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah waɗan yarlaɓe yaafeɓe yo Allah ken tawede o sahama wuuri taw ene ɓeydi en gustaki kala ko golla e lewru he yo Allah jaɓanen kala ko ngakki hen yo Allah yaafo en o timminana en ala timmude so wona Allah ala mo timmini so wona nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kala ko wona nelaɗo timmani enenne en qirrima en timmani wadde mo timmani wawa timminde wadde e wasde men timmude nde e wasde men wawde timminde gam en timmani ɗo mbasɗen timmude ɗo kala ko ngakkireɗen yo Allah timminan en barki annabi sallllahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe hande kadi ko ɗo hen kaɗeten inchallah ha alet janggo woni dewbir janggo so Allah jaaɓi inchallah ma en gartoy kadi ko fate banggue yewtere men annabi Youssouf jokken hande eɗen jaara e ñalawma naybijo annabi Youssouf ɗum noon ketkimalaki jaam aadi men ko janggo
yimo